hande ko maaleta men surde mi artire mon ina waɗa mon yimre wiyeteɗo Djiby Ba jetten Allah joom binde jaaren Djiby Ba o ɓi pullo joom fulla ittuɗo ngalu mum ina walla ɓiɓɓe fulɓe ha janga needi e jangde nde jaada diina e pinal men janga ɓerɗe golle Allahu e gollude sunna ɓunnaaɗo ɗemde e mecce kala janga gande e ganni men ganda ko Mamadou Diallo woni ballo miijo e doole omo walla kala laabi goɗɗo omo holla docteur Oumar Binnaw jikkuji tafe neɗɗaagu moho e dente gootaagu ɓiɗɗo teddina jinnaɗo debbo ɗiggana joom galle debbo moƴƴo ko jami galle moftol nguuro e siraaɓe sanga ɓesgu jibinande ɓumnude ɓerɗe jinnaaɓe duuɓi seeɗa jeegalle debbo bonɗo ko jenge ñaande sonto malla e siraaɓe boyto yenna joom galle dewle bonɗe e ñaawooje o limtina dewle ceeraagu saaka ɓesgu jibinande ɓiɓɓe takke e ɓaasooje ɓinguel kala e yettode bonde jikko ko hiiteede ko moƴƴere jikko woni kañum ko niidi mahate neɗɗaagu hoolaare waɗe soñoji teddungal waɗe tuufeeje hakkille waɗe potoji laaɓol waɗe pentour sinka mbaadi ndi yooɗa jiiɗo fof daro yeeɓa gollal yidata bani aade kangal yidata bani aade kangal añata bani aade jibbana haani yetteede o yettane Allah lillahi ko miijo jabbol Pulaar defo miijo haa ɓenda defta feccana hakkilante famɗo yimre ko wasiyaaji wona jinni ko waajuuji yimre Abou Mamadou Ba jabbol Pulaar sawtol mata men suudam legal Sifaa Ould Gaynako